lefol men jeetaɓol taro deftere gonnomi ko walata nde Boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Saro Ndogu yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli e ko men ɓurnaɗo Muhammadou yo jam e kisal gone mum. E hello 57 deftere nde kanko gonnoɗo beese e konu gendire Mauritanie daɗɗo e kaso walata ene setto. Wondude e ñaawowo bittowo capitaine Wulbekri. Nde geɗe ɗe kewi e kawle hitande 1987 ko lieutenant Ndiaye Dawuda wonno ñaawowo bittowo to ñaawirde heerinde to. Haala fewjunoɓe follongo itta e juuɗe o officier mo yimɓe fof ceedi foccare mum e kattanɗe mum sabu tan ko ɓaleejo. Ni woni witto haala ka resda Ahmed Wulbekri gonnoɗo kadi killowo kuɓtudinɗo. Nde ƴeftumi golle e diwan konu nayaɓo hono Tijigja e lewru morso hitande 1978 Ahmed Wulbekri on saha ina woni cukko lieutenant wonno commandant gadano escadre. Mi woni cukko makko fodde hitande. Kanko cukko lieutenant Ahmed Wulbekri ko dardaro mo ɓandu hakindindu gollotoɗo mo tampata pewɗo jungo hono non nannanɓe kewi waadini. O wona ɗo sikketeɗo sibu ko neɗɗo tiiɗɗo mo muñal mum yeɓete. Ngati meeɗi wadde ñalawma gooto o seki sabu leelgol fonnoɓe jolnude mbari kon ɗiɗon 50 litere e werla o sajjiti hen gotel no neɗɗo sajjitorto butel litere goto ni o joƴƴini ɗum nder werla mo eddal Land Rover tawi mejanimo ni. Ahmed Wulbekri ko bees nunɗuɗo pondowo takkuɗo kormiɗo woɗɓe deƴƴuɗo deƴƴo haqqille so ina rokka jamiroje walla ina yiɗi ɗoftede mo sohlani moko mawninde dande. Ko neɗɗo koosɗo e golle e saha kala o wondi ko e yimɓe makko omo welliti no feewi hakkunde maɓɓe e leeliingu nder ndiyam. Jikkuuji makko moƴƴi, gondigal makko e yimɓe e kattanɗe makko to bange golle ngaddani Ahmed Wulbekri wonde cukko officier kormaɗo jeeɓeteɗo jiɗaɗo e nder yimɓe mum.
gila e balɗe gadane jooɗamimo sabu makko wonde neɗɗo timtorɗo. Nde yaano haa ɓooyi o wantanimi ko ɓuri wonde mawɗo am, ko wonde sehilam, wonde ɓiyum am. Mi meeɗa haandindemo e wutte killowo kuftodinɗo mo ɓorni o, kam e wutte ñaawowo bittowo mo hettanira alhaali gonaɗo o. Bele so artino e makko tan ma o ɓornoɗi? Ala, mi sikkani. Wona ni sabu makko joganade ɗum kattande, ko sabu goɗɗum ko lundi ɗum. Bele Ahmed Ul Bekrin wona officier kebliraɗo wonde alkati? ɓuri ɗon bom so tawino ko e dowla nunɗuɗo wondude e wellitare ñawore goonga e goonga, nde wona wellitare funti ɗo wawi gollorade wellitare tawi omo hisi e wawnere e jamiroje gumoriɗi dow. Ala ko ɓuratno capitaine Ul Bekrin handude e halfinede ɗe golle. Omo jogii kattanɗe mum, omo jogii jikkuji nunɗal e fortende ɗi o wawi suɓirede ɗum. Wondemo bees gonɗo e golle gollotoɗo e tippudi ñawore tugidi e yidde neɗɗo goto hono Ultaya, holko wawno wadde tawi wona e yamirore o neɗɗo e tippudi laamu mum? Eɗen poti miijade wonde jangtol kuuge kiisgol haa ɓurti 11 ñawore wargo ngol o tartini e ñawore he ko pidaɗo ɗum bawnaɗo ɗum. Hayso tawi noon ɗen ñawoje 11 ɗaɓɓira ko fawade e feere ɗaɓɓude ko ɓuri heewde ngam dañde ko ɓuri ɗum famɗude. Gollodogol amen joofi ko e mayirɗe lewru kawle hitande 1978. Ni woni nawami biroɗo ñawowo bittowo o wonnoɗo. Tawmi capitaine Ahmed Ul Bekrin ene jooɗi caggal tabal, omo ɓorni wutte, o yamiri yomi jooɗo. Min calmodiri, o wayyam no kersuɗo ni, kaɓɗo ni. O hollanimi hay ñangede wotere, wona to bange baɗe, wona to bange haala. Hay hunde waylaki e makko. O hollimi ko teddungal, deere e hakkilantagal. Caggal calminali seeɗa o wimi, ka takkaɗo fewjo janfa faade e kisal dowla, bonnugol jawdi e wargo yimɓe. Aɗa jaɓi nde takkere? Jaabimomi, ala, mi jaɓani. Ɓaawo ɗum o windi, o jokki. Aɗa jogii hakke suɓade killowo ma? So wona ɗum min toɗɗanoma hen goto. Jaabimomi, mi suɓima maître Jabira Marufa ngam hillandemi, ngam uddude haala amen. O heɓɓiti o wi,
moƴƴi aɗa wawi yaade. mami yiitumo e uddirgol ñaawore nde kolol ngol ɗo ko awaka kuɓtidinɗo woni killanowo laamu. e hello capanɗe jeegom deftere nde kanko gorko mo ceenel halayɓe daddo e kaso walata boyi Alassane Haruna ene setto. colonel An Amadou Babali. nde ñaawowo bittowo gayni heɗade tuumaɓe ɓe hilloɓe ɓe joli ngam jokkodirde laawol gadanol eɓe ɓe killanta ɓe. e nder ɗum 51 koninkoɓe ɓaleɓe ɓe ñaawirde heerinde ñaawi fawi kuuge ɓe dendina yeeso gollorɗe PC hono nokkere ƴeftugol kattande tundude Jireyda. e on saha koyne ɓura 50 koninke e alkaati woɗɓe ene jowodira ine coka e nokkuji tuddunde ɓe ɗon noon ñaawetaake kono koɓe ɓordeteɓe e temedde woɗɓe fotɓe reenede e nokkuji mumen nder diwanuji mumen iwdi fodde lebbi kewɗi caggal ñaawore nde. ko ina wona hande balɗe 15 komin nanga ngol woni goo ko minen fof emin dendine e nokku gooto ko weltare mawnde weltare yiyondirde nde ene feeñi caggal caɗele kawraɗe ɗe gooto fof to bange mum ene serda e heddiɓe yiitondirde e bandiraɓe mum e yaadiɓe ɓe andi ko kañumen fof ndendi battane ɗum fof ene sembina min weltini min sabu gooto fof ina waƴano gonka woɗɓe ɓe. weltare mawnde ene feeñi e goto e amen fof te weytare dental ngal wayi kono puynungal gonka amen kulɓinika kamin goni ka wayi kono bakkade yimɓe heblantonoɓe ƴettude kuuge jogorɗe dottude janggo amen. dental amen ngal wayi kono ciftinowal harbiyankoɓe ŋanaɓe foolaɓe ɓe jogitaji mumen keɓta kono saliɓe sertude e ndimago mumen. jontaɗo ngal ɗo dental jontaɗo ñawore nde sikki ala hen ko colonel An Amadou Babali sabu galan hono koode balabe makko sabu wonnodemo tawa koho laamu sabu kadi duuɓi makko kono kadi sabu jimme makko e ndimagu peñowu e makko. colonel An Amadou Babali bes immo intendance hono fannu tayre golle momde pirlitgol ngalu e juɓɓude service aji kono Mauritanie caggal colonel luuli woniino caggal follo hitande 1998 limgo daddango tergal CMRN
comité militaire de redressement national hono goomu konenkewu ummitingol ngendi e CMSN comité militaire de salut national hono goomu konenkewu kisal ngendi. o ardima jagorɗe kewɗe ene hen jagordu kalisi e jagordu gueɗe nder leydi e bawte hitande 1994 sabu makko wonde cukko yilordu kono o woni gollodiɗo gadano colonel Ultaya gonnoɗo e on saaha mawɗo yilordu kono hono chef d'état major. ko sabu makko wonde cukko yilordu kono addannomo wonde ɗum andama hande hoore follo ñande 12 décembre woni kawle hitande 1994 limgo colonel ul haydalla lammini colonel Ultaya e on bange en ɓurtinani so en mbi Taya ene foti yettudemo no feewi e ko heɓu laamu ko. nde fedde flam sakti wulango ɓaleejo kiiɗaɗo e nder lewru setto hitande 1996 tawi omo woni jagorgal gueɗe nder leydi sabu makko wasde yamirde nangugol windunoɓe ngon wulango sabu makko hiisade wonde caktugol ngon wulango tan yonani ngam nangude jomum en o itta e golle makko jagorgal lomtimo ko colonel Gabriel Semper hono Jibrilul Abdallah puɗɗoriɗo golle mum nangugol terɗe flam. eɗen gandi musiba dewɗo e nde feere fuɗɗode piggal ɓaleɓe ngal woppani hay goto kuɓtidingal duuɓi 5 ngal dartaki tuggi hitande 1996 ha hitande 1991. colonel An Amadou Babali ko julɗo tigirigi korsinɗo juma o serata e krus sabu pinal makko e needi makko l'islam omo falkisi aduna e jawdi caɗele e janfaji fof ko haqilantagal o diwtirta ɗum sabu makko yenanede kala ko heɓi tagaɗo ko fodore geno omo aybina fenande nonde sifori fof e nonde feeñiri fof mbar wona jamiroje diine l'islam diine makko ene kadi ɗum teddungal ndimagu ko kongi jogiiɗi mana ɗi kaɗani tan e haala e gite makko koɗe ɓurɗe towde ɗe o waɗi ɗo makko. colonel An Amadou Babali ko neɗɗo belɗo gudditiɗo cehilagal makko ine tiiɗi ine timmi ala ko heddata aɗa wawi yakorade e makko yo won e welamma walla e caɗele. fodore waɗi ko o bestoɗo gonɗo e sakkitorde golle mum timmuɗe jaarowo e duuɓi 53 fat e saha kewkewe ɗe kawruɗo e sahaji belɗi e sahaji mettuɗi fof e nder golle mum fodore waɗi ko yo wondu e amen e ngal dental ɓe koninkoɓe ɓe o woni mawɗo mumen to banggue galan e to banggue duuɓi.
ɗe ɓure ɗiɗi cakkitiiɗe e nder o fatra toɗɗaaɗo e nder ka gonka cattuka jurminiika gaddanimo wonde e haandude wonde mawɗo dental amen. e nder ɗum mbate waɗɗanokimo rokkude min yeru moƴƴo e dow ɗum o yiɗi lowde e amen e o saha gonaɗo e caggal ɗum e juutendi ñawore nde fof tingol hoore mum e ndimagu ngu o holliti e saha kala o loowa e amen ndimagu makko e cuusal makko e nder caɗele o loowa e amen deyre makko e weytare makko min mbatta ɗumen lowdi amen o rokki min dendagal ɗe ɓure kono ɓure makko peeñƴe e darde makko ƴoñde nde nde jejjittaake heewde maana jalbunde nde darde mbir Afrique naajo darde yonde nde colonel An Amadou Babali holli min o ñalawma e nder ka gonka cohlinka yejjittaake omo ɓorni wutte mbasan mo baka joɗɗo ñootiraɗo ñootol jungo ŋarɗugol mo cakkal dande turki to rendo wiyoɓe mbimi ko cakkal gadantejo mo dande udditinde e juuɗe dabɓe walla juuɗe ina hasi nanduɗo e wutte ɓornaɗo o baki waare makko ene fonda ha foti yeeso makko ene jalba hay hunde ala e tinde nde nden calminali ɗi joofi o taaɓi taaɓe jawɗe o seegi dental ngal o hucciti e mum o dartori ni koyngal nanal yahi yeeso koyngal ñaamal heedi nanal caggal fodde dira keeciki turi seeɗa juuɗe ɗe ina porti faade yeeso heen woto ene dow wongo ngo eɗe ndesodiri haqqe jaajendi geƴƴelle ɗe juuɗe ɗe cokiraɗe o hucciti e dental ngal omo moosa o wi hol e mon cuusto sippirde yam ko kelle jaaduɗe e jaleɗe notinde darde cippirteɗo e lamba ene dikko nde ɗo darde hollitore deyre hakkille sembe cuusal pellital huccande caɗele ina hollita tiigol makko ɓernde e deejgol makko haqqille sikki ala waɗimo darorade noon ko ngam sembinde min huccande caɗele e nder ɗum fawade e jaabuwol amen o wawa ɓedde tolno hakkillaji amen dental ngal ina softi ɓerɗe ɗe ina tiiɗi hade jettugol hilloɓe jewte e jaleɗe ina keewi lieutenant Dia El Hadj fottino e colonel goto jangguinowo ko faati e juɓɓudi to école mumen nde yeehi heblo to Montpellier to dowla France nde on andi ko Mauritanie najo o namnimo kabaruji colonel An mo andodirno e heblo ngo wanno to France lieutenant Dia Abdourahmane mo meeɗano taw ɓadade colonel An feewi e mum ari ha yetti ɗum inniti salmini ɗum o haalanimo o colonel mo hawruno to France namdinoɗo kabaruji makko
ha joni e hello capanɗe jeegom e tati deftere nde kanko gonnoɗo beese e nder konu gendiri Mauritanie omo setto wondude e maître Jabira Maroufa. ndeɗo farlinde laawol ñaawore jokkodiral e hillanoɓe min ɓe wonani min fartange wadde jokkodire e tonnoji ɗiɗi e nder ñalawma goto ko idi fof nde addani min hawridde e yewtidde caggal ɗum nde addani min jokkodirde rewrude e hilloɓe ɓe e galleji amen gondunoɗi sikki ala e sohla mawɗo. ñalawma o fof ko jokkodiral e hilloɓe saare Nouakchott e hillanteɓe ɓe mataw fedde hilloɓe ɓe fof ari hay mawɗo mabɓe yo yurmede Allah woni mum maître Cheikh. fodde 15 killowo ɓaleɓe e safalɓe dondi dongal teddungal hillande men goto e mabɓe fof ko goto e amen suɓani ɗum hoore mum ina fonno hillande goto walla ɗiɗo tato ma nayo ko nonne kadi goto e amen fof ina wawno jogade killowo goto walla hewɓe min to bangam cuɓinomi ko killowo goto maître Jabira Maroufa. maître Jabira Maroufa noddimi dewmi e makko to nokkuɗo wonnoɗo min calmodiri o namdi no gorumi o namdi cellalam o namdi gonaka e kaso he o namdi holko addanimi suɓademo ngam o wona killanowmi jaabimomi sababu o ko e hitande 1990 e ñaawore colonel Moustapha e yaadiɓe mum ɗo e nde tuddude nde gardinomi e on saaha mi dañi fartange yiidema aɗa hilla caggal ɗe namde natirɗe maître Maroufa yaltini jowre kayitaji ene hen jaaba wuuli dendagal 51 tumaɓe ɓe hono minen o namdi aɗa andi sehilaɓe ma haalɓe haala ma e jaabuji mumen jaabimomi gaga lieutenant Sar Amadou mi tinani goɗɗo kalɗo haalam o weɗɗiti kayitaji ɗi e nder hojomaji seeɗa o tawi mo inde mum Sowra Alkulal Dia ina haala haalam min e woɗɓe so mo inde mum Sowra Alkulal Dia sowti kam ɗum ina ɓenna en mbiyino wonde sabu ŋakkede jamiroje wonande no foti darorede goto fof waɗiri tan kono famiri hawni e haala mo inde mum Sowra Alkulal Dia ko sowti hen inde yimɓe ɓe o meeɗa jokkodirde ko fati e follogo e tongol jonde amen wotere wajjere nde min jooɗodi ko adi ñaawore maître Jabira wimi so gonga ko fartange goto e nder temedere nde jogiɗa ngam laɓɓinede ma en kutoromo kattude
hilloɓe ɓe fof gayni haaldude e hillanteɓe ɓe ngam ɓeydade fewnitanade killugol ngol eɓe cohluno yewtidde e maɓɓe ko ɓuri lawɗude tawa ko e mudda ɓurɗo ɗo yaajde. ko ɗo rowi lefol men jeetaɓol hello 64 deftere nde Boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Sara Ndogu salli ala Muhammad.